Honorable député Farba Ngom, maire de Zagnam, le lion de Bosso yanati Wouro Sogui. Tugude dancadi ha Wouro Sogui goro woccol ko gorol. Ko dum woni ko werene de sa woni lamdo. Yo war ko mbadda e rendement, yo war ko mbadda e leñol ma. Sabu kala ko meedi heccide meeɗen yorde. Ma woda hande jaltuɗo laamu yaltora galle mum saka wiide ne waɗa tourné. Honorable député Farba Ngom. Farba Ngom nder Wouro Sogui. Farba Ngom nder Wouro Sogui. Bandiraɓe ndaroɓe WINNDERE-TV. Farba Ngom yettima Wouro Sogui bandiraɓe. La ilaha illallah bandiraɓe. Honorable député maire de Zagnam. Bandiraɓe Allah holli on ɗum ɗo. Allah holli on ɗum ɗo. Honorable député maire de Zagnam. Wouro Sogui fusi. Honorable député maire de Zagnam. Farba Ngom naati Wouro Sogui. Bandiraɓe Allah holli on ɗum ɗo. Allah holli on ɗum ɗo. Hadiya Jagana. Hadiya Habib Bakar Jagana. Hadiya Jagana. Hadiya Jagana. Adani wune. Adani wune. Hadiya adani wune. Adani wune. Adani wune. Adani wune Jagana. Adani wune. Merci. Merci Hadiya Jagana. ay darda ñaaxi Sénégal gila maaro hay darda ñaawlo minen kaali hay dara ko mun hay dara minen kaali min beltima asumi jula taski min beltima Farba Ngom benni cambe Farba Ngom benni cambe la ilaha illallah. Merci cambe naɓe jaɓɓima Farba Ngom jaɓɓal pottam lamal. Farba Ngom yalti cambe. Farba Ngom ɓenni cambe holɗo faya joni joni yimɓe nata boyinaji. Farba Ngom yalti cambe. Bandiraɓe on jii boyinaji ɓe mbi ko hande ɓe ɓuuri wadde engagé Farba Ngom. Allah holli on bandiraɓe boyinaji naɓe. Allah holli on boyinaji. La ilaha illallah. Allah holli on boyinaji. Allah holli on boyinaji. Hay goto hedda. Ndeysan oroji ɗi mbaɗi rallanti ɗo ko Sinthiou Mogo. Oroji ɗi jaari jam jam ɗo ko Sinthiou Mogo.
honorable député maire de Agnam. kala mo wawi sene laamo yo lamto e bandu men, kala bawɗo so dañi yo dañde bandu men, kala ma Allah rokki gandal yo yaade bandu men. Farba Ngom, honorable député maire de Farba Ngom, bandiraɓe ɗo waɗi commune de Nabadji, ɗo waɗi commune mo Nabadji. Allah holli on. Ousseynou Ba oɗo ñalawma hande mboɗandi mo ganduɗa kañum woni honorable député maire Abdou Karim Sall heeɗani hen caggal mo ganduɗa ko kañum tigi woni maire Mbaw kadi ko ɓiɗɗo diwan o ɓiɗɗo département de Kanel o ardinima golle ɗe a fawi ɗum e lawol holno jiiruɗa oɗo kikiɗe hande o kikiɗe yettude Allah kikiɗe belemma Oumar Doro Koumé hande eɗen gari hollude Fuutankoɓe hollude aduna o Farba mo ɓe mbino eɓe pirto ɓe mbawa firtude Farba ɓe mbawa bonnude Fouta ɓe mbawa bonnude jikke Fuutankoɓe saabu Farba eɗen gandi ko jikke Fuutankoɓe koɓe mbawno wadde noon lebbi 14 ɗi foof hande yimɓe garti hawrude ɗo ene kollira Fuutankoɓe Farba men janoɗo de o arti te o arti o ala salte. A jarama min jetti monsieur Abdou Karim Sall monsieur le ministre. C'est ça de bas. Merci ça de bas. Commune de Nabadji. Commune mo Nabadji. Allah holli on commune mo Nabadji no yaltiri. Allah holli on commune mo Nabadji no yaltiri. ɗo woni baki sabbundu on dañi wune ɗo woni baki sabbundu on dañi wune ɗo woni baki sabbundu honorable député maire Farba Ngom de retour kala mo laami yo lamde bandu men, kala mo dañi yo dañce bandu men, kala mo andi yo andide bandu men. ko ɗum saabi oɗo retour bandiraɓe fof jalti jaɓade Farba Ngom, kala mo laami yo lamde bandu men, kala laamiɗo yo lamde bandu men. Merci Wacharen. Merci Wacharen. Merci Sedo. Allah nanni en Doumnga Wouro Alpha. ɗo ko Wouro Ceerno Mouhamadou Lamine. hande ɗo yarete kanko ardi seremɓe Fouta dokkimo konngol honorable député maire no kewmi wiide on ni mo laami yo lamdo e bandum mo aldi yo yaade bandu men, mo andi yo yaade bandu men, sabu kala ko meeɗi heccide meɗen yorde.